Assalamu alaikum. Hare mi yuri ke fop la landi so jawre parti wombe sifde fode ay masjalo do ngandi ni me de welti ha feeti kerol parce que me de suti kon ko fekkude kalidi medi lagine mi yewte ndo hunde wotere o yi Mamadi Doumbouya dare video o yi kankan fi juulugol ngol o yi mo do hay mo yaado yiro dum man mi ala ay nato e din dossier ji mais e hiimo wo baytum leydi ndi fop kankan ko makko fibe kooli photo ji din a partir de natugol mobile ha hewto e sobel ha hewto dibidala o be kooli photo ji makko den o be holleri o be hidimo do ngandi suka go yaltono e saaji sunni photo Mamadi Doumbouya on kankan be nangi mo be warimo tensel ko be warimo kankan ka donc goddo sunna photo wal angara nanga on waramo wonking e photo no e bindirtake en tigri mere ide ngande sino fe'i dare no jabbira non ka leydi makko kankan Mamadi Doumbouya enen fulbe wombe be hoccare to na fiyo banta fiyo nodda jama ara inna ko créegol mouvement de soutien fi soutien go sente Mamadi Doumbouya dare ka leydi makko kambe maninkabe be yawbe bin ka leydi makko kadi dare sta jama yalti soutien mo do mare sta jama yalti do hore lawo no kellanam hay e goto yaltali e hore lawol gila ko be iwi ko berde gil hande e zedi on fop hay e goto yaltali e lawol innugol do wayi lando amen arti menen kadi o men yaltu men jabbom on yi ko be jabbi mo do hay rowani be jabbike mo do yore hande be jabbake mo fes acce tonugol wada piidigol mabbina piidigol ton ko tawata ide fop mede ni ngandi kankan du ko makko o dumanna ka jama o yaltanali mo sojani mo ka moyngini be yata be organise dare ko fi ko mamu do milliard ji na ba mamu fi be do hara kadi ko fulbe woni hore ko ide fu ko fulbe do non ko kaledi makko dare mori konde no jokki mo ton mais dare est ce que jama yalti do no hersini ha fi kero ko be ko wosi pullo futa puusi goddo yo lamoto mais si pullo futa gal jasini mo to jase dare ko fidi kondo en fop mede ne ngandi ka donc acce soutien gol be do nde hitande nde lanna walla wiye konto be fewndi dum ko go di mun andite hunde wodere buudi jama o be detuni tampuri parce que le andi caisse jidi no vidi taw donc ko go di mun banque centrale on wadani be déjà plainte est ce qu'on famille be yaltinde buudi no be yaltini do jonnon be jetti hay buudi population walli be der ton fop be buudi no nyawla be ni be artira kombo way dartade lamu hay e goto décision jonade de jettede fu ka parlement médecin ko na iwre donc watani la moja be yimbe perdu be do yaali makka wayni be ko mum yaali makka yo be andu be do ko galère be déjà be ko le muru be yaw be do ko chance be sinarum di buuri be wawno hendade ko fando 1000 personnes be tappa en buuri mabbe donc bay ko be do be way arna ko de o yibe démissioni o da famingol o be woti dayma ko fama si de saydo fe be artiro em on filundule kadi voilà acce townugol fiyo ka teleji be woni hubinde ka teleji be woni wadde mabbaji gonto e fuf mede ngandi be do najuto be ni donc be torino wala nde hitande do inde no lanna yo taw hara kambe be ka prison wombe ben ka prison no yalti ko kambe jogiti direction leydi ni ko kambe duwa woni jorade autour de la table fi yewto konno be développer la gene sukabe fulbe wombe yaade kanka inna wayi Mamadi ko mama yaade ma ko ton ye ko loppol mono si don fala hay kanka ya wasigiri ayal to mali ba mako ton on s'en fout mais acce wargo nafigiaga birdi fi Mamadi Doumbouya a très bientôt kersa kaw hersikando ni no kasa hota do jonto ananta ayali o yaltata mamu ko fi ko mamu jabali jamais arde parce que mo felutono masibo wada ino mandi jama o hidam donc on espoir mimi buri weltorade ko tawta kon population hay e goto tawtam ko ville makko o yido kersa kam donc ko mi ko mi woli kadi mede andi kadi a très bientôt fode ay mazialo mais yewdira nen gonga flag yo o immo kanko linetil makko tira seni makko organise election o jonta lamu dum duaro o tira seni makko assalamu alaikum wa rahmatullah